ko Dekeree ɗiɗaɓo celal hirande ujunaji ɗiɗi he noga he jeego mbo colonel Jami Valentin Mbunda jangi woni ko andini ñalaande toɗɗaande juɓɓingol suɓngooji hooreyaaku leydi kañ heɗi sarɗiyankoɓe ko fori wadde ñande jeego lewru 10 hirande wonande nde ko idi ko non hooreejo leydi Faddewu ngu Horta Inta-A joɗonno he terɗe gonɗe he ɗowde laamu makko ngu ko wayino goomu towwungu konunkoɓe ɓe goomu sarɗiyankoɓe maɓɓe gouvernement o kañ he sandu juɓɓinondu suɓngooji ɗi caggal non kawral maɓɓe ngal hooreejo jagorɗe o iliidu wiyerete holluno wonde kattane ɗi goodi juɓɓingol suɓngooji ɗi he ñalaande toɗɗaande nde wonno Gine Bissau wawrima juɓɓingol suɓngooji tawa toraaki ballal hooreejo sandu juɓɓinondu suɓngooji ɗi mpaabi kaabi kañ wi si tawi kaɓirɗe kese coodaka addanaɓɓe caɗele ro ligge maɓɓe nde wonno kala koɓe liggol sako ko bonnano ñande konunkoɓe ɓe diwrino laamu ngu ngal pelliral ɗi tawa he hormaade konguɗe maɓɓe laamagol he nder hirande kañ he toranne nde CDA wanno he maɓɓe wonde Laamu Faddewu ngu forani nabde dumunna juɗɗo Ousmane Arune Mbalo Bissau RFI